Alors, il y a des gens qui sont là. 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 Mais je ne sais pas si je contrôle les gens. Je ne sais pas si Allah a dit que je ne sais pas si je suis là. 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 Mais je ne sais pas si je suis là. Salam rahmatullah. Wa alaykum salam rahmatullah. Namdo maki honno. Lamine Camara. Namare mon petit qui est soumis à dos. Hare sifane men ko honno dum fekkiri. Naam ara ko no woni rewadi ali kon taw inna assalamu alaikum jamaatul muslimin ara ko min lamin kamara be yimbe buy wonande ndarobe computer wonande andube computer mo be humpiti fi mu ara ko min ebi jarrabu hanki place kamon no debriade don sumi rimen jemma ben noddi men telephone tay lanni sumu gol ko Allah are do humpiti ko non sabu chumungu are me do humpiti ko kura woni sabu chumungu na mare ko honno noni honno no yeyde ga ko honno ngi pijo no yeyde ko min ko tigga mi yeyata tigga kanyum mana haba yani ko don non mon no debriade bay wonande andube ben ko ane passé mi arté kona credo ngadi ko kumpita wonanno lan sabu nabi mi Dakar wadi opération ngango atton Senegal hari don debriade seda seda ko yewondire e fi no hebirto ngure on e bengure monde yalle ka won don do haray cellal mongal no wawi on newnande fi no wawi ron kadi jokkitagol golle de wonno den de wadde atton fowide ka heddi do hande benni mi wata mi duwa ka gollude en nan ni kono bay yonti gon ala fere ala ko moyen ko wallito dum ko ma wada metian on parce que metian on na na rande wawa lam promettu gol wadu gol dum non parce que na golle dole ko golle dole de mi hada hospital bay ko sare di jalla bi sans ballalalla jama julbe ben fo wonani mi sabu wallite lan ha mi opere ko yadan valeur 120 millions et quelques o problème bernde Allah fa bi wadi opération an on be resise hay bi bo ane passé mi arti on ti ko ngadorano mbudi kono bay areti cellal mu ngal alhamdulillah bay non do jogondere yimbe ben ga kadi maître ben ka ben mi yayno mi jetta mar 110 mi adda mi debruyo mi yeya mi nabanabe coggoɗuma mi heɓa intré mun seeɗa o kadi place ɗo ko en nanni tu geɓami fuɗɗi ɗo ko ɗum kadi jaɓirimmi ɗo hanki marchandise on ay fo si altal ɓayari min fermi min hooti ko 21h 22h waɗi eɗo ande ko valeur jeeli woni ko sumiri o ɗum ɗon min wawata estimisude ɗum noon taw bay goɗɗum en muki andi koko sumi royitali kon ko ɗum non wonti kon andi fi mum o sumi yiyotako kon non awata calcul ɗum non nam are ko honno marron ko hollon jama julɓe ɓe aray komi mari ko jarnugol jama o weltanoɓe toujours aray mi lan alfini e jama julɓe ɓe bay kumpital deden taw kumpital la weltaniɓe lan jarniɓe ɓay geɓa Allah hollidiri men simi heeɓi ande simi huuwi faaboye mabɓe ɓe wallitotolon geɓa Allah hollidiri men kadi ha hande tigui tigui quand même mi hollali ɓe ɓaale ɓe refusine mi min ka ɗum ɗo no walani lan moƴƴanon wona seeɗa andi so goɗɗo waɗanima suga ko ko ɓe waɗanimmi ɗo min kadi mi yiɗata haara men seedirni tu tawi ko sago an toujours
ara mi arta e mabbe mi jarna be ara la weltani bollobe hôpital la jarnobe mojjano wana seeda la weltani kadi ndaroobe hôpital e wombe be wallitaade ara lantori Allah yo Allah bantu poison yalla wad barke makko yalla wad barke bollobe hôpital ho ara ko mare ko beedita o ko jarnugol do jama ko Allah jarnugol jama no weltani be mojjano ilantori be kadi toujours ballal bari sa ebi ande ko jama on fewta min ko do monno debriyade baydandi o probleme bernde ko men opera do ko avi inna fan tanki ndawur awada e contrôle di jama dan sonu be ko aya ndarta o yi jonnon ko do non monno debriyade ya meba ko mi soda lekkele ande meba ko mi ya mi contrôle di janganna jonnon Allah wa Allah wadi ka dun do wadi on onti gon hawna naake Allah bare ko dokkal Allah onti gon no jabere juude ko en no weltani kadi Allah subhanahu wa ta'ala onande ko jare borla dun do mi anda ko on woni yeso namo jarama ko jabudo on kadan jaram albarka barka Allah assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah